bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Joural sare jaam hire mon hande en garti yawde ñalawma alhamis no gasi jeetati lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habaruji mon e ɗemgal Pulaar. Titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis jeyatono no kamɓe naɓe lawol no fade to frontiére Mexico e États-Unis ɓe ɗaminaki ko habaru moƴƴinomunaɓe toon to boto gongo hakkude délégation amérique naɓe délégation mexique naɓe toon to Mexico City. hande toon to États-Unis tugnade kadi habaruji gomoriɗi en toon to Washington hono kanko special counsel biyeteɗo Jack Smith ene wayno jaabima namde kewɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo balɗe fof no namde holko woni sababu ni kanko mo ƴeewa cour suprême yo anil yo ƴeewa hono kanko Donald Trump est ce que mo foti nanguede walla mo jogui immunité. habaruji meɗen toon to Maine kanko Donald Trump o wawa wonde candidat en état Maine ɗum noon ko tugnade secrétaire d'état mabɓe biyeteɗo madame Bilos ko haali wonde ko kanko Donald Trump waɗi e jeenoɓe complot contre gouvernement mo États-Unis. habaruji men ha hande titruji men enen wayno ko toon to Gaza ma en ƴeew kadi ko ñalde toon hande tugnade kadi habaruji gomiri to Al Jazeera. habaruji men international manaw en toon to Burkina Faso jeeyan to Mali cakkirɗen habaruji meɗen toon to Mauritanie ɗum kanko Ghazouani woni général kadi mo nomi ko général mo ganduɗa nomination mum addino haala ande waɗata ɗum yo jooɗon toon to ministre ɗum woni titruji en ɓurɗi mawnude o journal ma garti e datiji muɗum joni joni siftindon toon hande ko alhamis no gasi jeetati lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi no gasi tati. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Joural sare jaam hiire mon en garti kadi hande oɗo ñalawma alhamis no gasi jeetati lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi tati toon to Mexico City e tugnade kadi habaruji gomoriɗi toon hono kamɓe ɓeɗo wonɓe seppo walla wonɓe lawol men fadde toon to frontiére hakkude Mexico e États-Unis ene wayno ɓe ɗaminaki habaruji moƴƴi ma gomanoɓe toon to boto gongu toon to Mexico City hakkude kamɓe délégation Amérique taw ko Anthony Blinken ardi ɗum affaire étrangére mo États-Unis e kamɓe kadi délégation mo Mexico ɗum noon kaldigal gongal toon ene wayno ko oɗo saaha joni hono kamɓe Amérique ɓe goni ko ƴeewde peeje foof beele surtout Mexique e leyɗele kadi Amérique latine beele ne mbawa wallude hono ɓeɗo henne ummotoɓe e ɗeɗo leyɗele beele ɗiɗo voyage uji natta ko fama tan e oɗo saaha joni hono kamɓe ɓeɗo wonɓe lawol men en won hen mbi ko mbawa ruttade leyɗele mumen surtout en dogui toon ko sibabude criminalité hewde toon won hen dogui ko sibabude leyɗele mumen ngala liggueyaji walla sibabude kamɓe États-Unis ɓe mbaɗi kadi embargo e ɗeɗon leyɗele ɗum noon e tugnade kadi habaruji gomiri toon ha hande tugnade ko BBC haali wonno kamɓe Mexico ɓe goni koye ƴewde États-Unis beele kañum hoore mum ne wawa hayso nde welaka woppude e embargo mo wanno e Cuba e Venezuela eyyi ɗum noon en yiyama dumunno ɓenni ɗo hono kamɓe États-Unis eɓe ƴeewa hesɗisinde walla wurtinde jokkodiral mabɓe diplomatique hakkude mabɓe Venezuela e kadi yiyama kadi ko sakiti ko hono kamɓe États-Unis kadi ɓe eɓe jamɗini no fewi restriction ngaji ɗi mbanno toon to Cuba ɗum noon e tugnade kadi habaruji gomiri toon so tawi Mexico wi wonde ko so tawi ɓe mbawi ittude ɗiɗo embargo ji gonɗi e ɗeɗo leyɗele ɗi tawnay ko tawde ko ɓuuri hewde ɗe yimɓe ƴeewoɓe nadde yettade toon to frontiére ene wayno ko gummoto ko ɗeɗo leyɗele hawnay ko mawsa ɗum tugnade kadi habaruji goɗɗi hono kamɓe kadi Mexico eɓe namdi kadi wonde kalis kewɗo surtout henna ko holno ɓe mbawata dañde yimɓe ɓe ganduɗa ne mbawa wallude gardude frontiére hakkude mabɓe États-Unis ko wawi wonde fo ene wayno ko kaldigal nana toon oɗo saaha joni toon to Mexico City hakkude kanko Anthony Blinken gardiɗo affaire étrangére mo États-Unis e kanko kadi Mayorkas gardiɗo intérieur mo États-Unis e délégation taw ko représentant ji gouvernement Mexico. hande habaruji meɗen toon to États-Unis e tugnade ko anda oɗo saaha joni hon kanko Donald Trump e nder ko konguɗi ɗi ganduɗa kanko Jack Smith o yaltin Jack Smith noon ko juge toɗɗaɗo yo enquête mo kanko Donald Trump ko fate fitine bannoɗo ñande 6 lewru janvier hitande ujunnaji ɗi nogas ko ɗum noon ko Donald Trump takkono wonde ko kanko murtini sehilaa makko walla yimɓe supporteur uji makko yo janton to congrès. Jack Smith noon wi wonde ko e faamo muɗum constitution ene foti barde kanko Donald Trump kala ko wiyete poste mo ganduɗa taw ko poste laamu surtout yenne gueɗe ɗe waɗɗe henne kadi kanko o waɗi ɗum o sikkata o waɗi ɗum walla faami o nde waɗata ɗum nde omo andi déjà ko perduɗo élection ngaji donc o waɗi tan ko sabborde leydi ndi kadi wadde fitinaji e leydi ndi ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi o jaabi kanko Jack Smith
ko gueɗɗe ɗe ganduɗa en haale oɗo saa joni surtout caggal nde kanko nde ɗaɓɓuno hono cour suprême mo États-Unis yo ƴeew beele ne wawa ko yacci o ƴeewa cour suprême beele ne walla leydi ndi famde est ce que Donald Trump ne jogui immunité walla ala immunité noon en pamni noon e journée ji min ɓenni ko so neɗɗo jogui immunité firti ko wonde ko won crime aji won fawetaki walla won takki won walla won ñaawi won fawetaki muɗum ɗum noon ko ɗum woni ko Donald Trump wiyata wonde ko nde kala nde événement ji bannoɗi toon ñande 6 janvier hitanɗe 2020 e ɗiɗon événement ji e haala ko haalanno kadi supporteur uji makko ɗum ɗo fof o haali ɗum ko en tant que président par ce que o gonɗinani woteji ɗi o gonɗinno woteji ɗi ko gujja ɗum woni donc ko haalata hande toon to États-Unis e tugnadi kadi ko BBC haali ono leydi wiyetendi Maine hono secrétaire d'état muɗum biyeteɗo madame Billows ene wayno o yaltini ñawore makko walla yamirore makko wi wonde ko e nder état Maine hono kanko Donald Trump o wona wawa wonde candidat e woteji e ɗaɓɓude ardade leydi États-Unis donc ko sibaba nde no wi wonde ko amendement 14 mo constitution mo États-Unis wi wonde ko kala neɗɗo baɗɗo complot pour addude fitinaji États-Unis surtout complot ji contre gouvernement ko wawi wonde fof kañum wawa wonde éligible wawa yamirede wonde yo won candidat walla yo won poste kala ko fati gouvernement ɗum noon en wayno ko kamɓe e joɗaniɓe Trump ene wayno ko guila e avocat ji makko hay kadi joguiɗo konngol makko mbi wonde ko kanko oɗo debbo ene wayno ko neɗɗo démocrate kadi ko partisan e wona uji ganduko baden e nder konnguɗi noon ɗiɓe kaali hono surtout kanko secrétaire d'état mo Maine o wi wonde ko mo andi haqqille makko o hay secrétaire d'état goto meeɗani hadde président wonde candidat kono omo andi kadi e nder famumi makko ko amendement 14 tugnadi ko haali wi wonde ko hay président goto wawa kadi wadde gueɗe hono Donald Trump wadde surtout ko mbiyata insurrection e tugnadi noon kadi joguiɗo konngol Donald Trump biyeteɗo Stephen Chung o wi wonde ko hono oɗo en debbo ene wayno ko partisan Biden kadi ko supporter Biden o wi kamɓe maɓe mbaɗa appel ko fati tribunal uji pour beele ɗo décision itte kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Joural Sare uji men international puɗɗerɗen ko toon to Palestine ene fama hono kamɓe Égypte ɓe mbaɗino proposition pour wiide wonde ko haare nde yo darto e ɗum noon e nder koɓe kaali ɓe mbi wonde ko kayitaji ɗi neldanoma toon to Israël kayitaji kadi ne wayno neldama toon hono gouvernement mo gonɗo West Bank mo Mahmoud Abbas e nder ko haala hen toɓɓe ɓurɗe haalede hen ne wayno ko kamɓe Égypte ɓe proposé wonde ko so tawi haare nde dartima d' abord ko kala ko wiyete prisonnier ji ɗi Hamas jogui e kala prisonnier ji ɗi Israël jogui ɓeɗo fof ko goppete e ɗum noon kadi noɓe mbirni ɓe mbi wonde ko oɗo sadio ne wayno ko hakka 150 neɗɗo taw ko prisonnier walla yimɓe ɓe ganduɗa Hamas dano ɗumen ha hande goppa e ɗum noon e mbi wonde ko haare nde ne guila nde ñande 7 lewru octobre ha ɗo jarten ɗo en kene ɓuuri nogasi ɗiɗi ujunere neɗɗo déjà mayi taw ko palestine naɓe koɓe kadi ɓe mbi wonde so tawi cessez le feu waɗama prisonnier ɗi gostidirama ko alay sago gouvernement waɗe toon to Gaza taw ko gouvernement o en kadi ko gouvernement biyeteɗo technocrate donc ko yimɓe ɓe ganduɗa suuɓaɓe taw kadi jeeyaka e kala ko wiyete faction ngaji walla parti ji ko bawɗi on toof kamɓe Israël e kamɓe kadi yimɓe ɓe ganduɗa en jeeyaɓe Hamas jeeyaɓe kadi gouvernement Palestine jeeyaɓe kadi gouvernement ji ko en Émirats arabes États-Unis eɓene continue hande ƴewde oɗo proposition holno waɗirta kono noon ko famata ne wayno ko hande kamɓe Israël eɓene continue bombardement ji mabɓe toon to Gaza ɗum noon ko ala foof to daɗi oɗo saa joni tugnade hande Al Jazeera ko haali donc ko andata hono kanko ministre toppiti ko fate ne cellal toon to Gaza o wi ko ene woodi yimɓe kene wona nogas e neɗɗo taw ko yimɓe ɓe cellani no fewi ene poti yaltinede walla nawede nokkuji ɗi pour traitement toon to Égypte onen ko Israël koko sali Nations Unies kañum hoorumum e konngol kanko biyeteɗo Griffin ɓe kaali liste mo ganduɗa en oɗo saa joni hono kamɓe Israël eɓene mbaɗa obstruction ɗum noon ko toñje surtout yen balle poɗɗe nadde toon to Gaza kadi ko fama tan hono kamɓe yimɓe Nations Unies oɗo saa joni ne wayno kadi ɓe gullitima wonde ko
Israel haɗiɓe wadde liggeyaji maɓɓe ɗum noon siftinde on tan ko Israel e dumunde ɓen ɗo wawino salade kadi visa ji honande kamɓe Nations Unis yimɓe maɓɓe taw ko yimɓe liggotoɓe kala ko mbiyete organisation non gouvernemental. Donc oɗo état joni yimɓe gañiɓe yimɓe nangueteɓe toon to Gaza surtout toon to West Bank nene continue et surtout kamɓe Israel ɓene continue nadde e galleji ɗi taw ko civil en tungnare hande Al Jazeera ko haali. Habaruji men international hande toon to Burkina Faso e tungnade BBC ko haali hono kamɓe leydi Russie ene wayno koɓe goni koye uddidde ambassade mabɓe gonnoɗo guddunoɗo joni ma ɓuuri duuɓi capantati walliɓe kadi ko sibabunde oɗo sa joni ɓaɗodiral yimɓe ardiɓe toon tako militaire uji e gardugol kanko capitaine Ibrahima Traoré ɗum kadi ne walli Russie naɓe ko fama tan enen jonti ɓe ɗum ɗo hono kamɓe Russie kadi ɓe jaltini wonde ko yaltino habaruji wonde ɓe balla hono Burkina Faso maadi ko wiyete central nucléaire ɗum ɗon koko fate courant. Ambassade mabɓe gonnoɗo toon uddunoma guila hitande 1992 tawa oɗon saaha ene wayno ko kamɓe Russie eɓe jiiɗi ustude jokkodiral mabɓe e Afrique surtout henne caggal nde Union soviétique nde natti wodde caggal nde kamɓe Burkina Faso ɓe natti jogade jokkodiral moƴƴere hakkude mabɓe France e caggal kadi nde boto bonnogu toon to Petersburg hakkude leyɗele Afrique e kamɓe Russie wayno nanodiral waɗi ɗum wonde ko kamɓe Russie maɓe guddide ambassade mabɓe toon to Burkina Faso e kadi ene wayno ko ambassade udditama ɗum noon e tungnade kadi e konguɗi jaltuɗi hakkude digal kanko ministre député de défense mo Burkina Faso biyeteɗo colonel Kassoum Coulibaly e kanko kadi ministre des affaires étrangères mo Russie biyeteɗo Sergei Shoigu ambassade mabɓe kamɓe Russie udditama toon to Burkina Faso. Habaruji men international ha hande toon to tungnade kadi e habaruji gomiriɗi toon to Mauritanie hono kanko Mohamed Cheikh Ould Ghazouani gardiɗo leydi Mauritanie ko sakkiti ko henne ɗum noon ko ñande 27 lewru décembre o nomi biyeteɗo général de division Eli Wul Zayed Wul Mbarek oɗon général noon ene wayno kono meeɗi nomede e nder hitande ujunaji 2021 yo yaa toon to ɓe dadiɓe mabɓe Mauritanie naɓe fonnaɓe nelde toon to Bangui ɗum noon ko tawi koye mission ɓe mbiyata MINUSMA e oɗon saaha ɗum waɗi haalluji kewɗi ɗum noon sur le plan international taw ko yimɓe wonɓe aduna ɓe fof surtout henne kadi yimɓe hattoɓe gueɗe baɗanoɗe 1990 taw kanko mo limti hen wonde komo jeeya e ɓeɗo yimɓe lebtunoɓe yimɓe walla warnoɓe yimɓe taw ko yimɓe waranoɓe walla lebtunoɓe hen ɓe ko wiyate ko ɓaleɓe hende fof e oɗon saaha kamɓe ni MINUSMA ni kamɓe autorité Mauritanie ɓe jaɓano jabade e kaɗon haala kanko kadi nomination makko haytanoma oɗon saaha joni noon ne wayno kanko hoore makko nomama yo ardo ko wiyete inspecteur général des forces armées et des forces de sécurité toon to Mauritanie ɗum noon ko waɗi ko ñande 27 lewru décembre. Men international hande toon to Mali ene wayno ko ene tuuma hande woni ko beldigal ene anti wonde hakkude kamɓe ɓe laamu ngu e kamɓe kadi yimɓe ɓe ganduɗa hohoɓe diniyankoɓe ɗum noon ko sakiti ko e famama hono biyeteɗo Joural Baya Haydara nanggunomo somin ɓennu ɗo taw kanko kadi on takka wonde ko gueɗe ɗe waɗata ɗe henna ko contre kisala laamu e kadi omo waɗa habaruji ɗi ganduɗa ɗi gona gonga taw kadi ɗum ko hunde nde ganduɗa ne wawi addude ko wiyete fitina leydi ndi ɗum noon ko kanko Joural Baya Haydara ene wayno ko kanko kadi wiya wonde ko neɗɗo jotodirɗo no fewi e Iran ko sakkiti ko kadi yiyama hono imam Mahmoud Dicko kañum hoore mum haalluji ne kaalen no fewi surtout kamɓe gouvernement mo Mali ɓe beltaki caggal nde o yeehi toon to Algérie o wawi fottude kadi e président algérien kanko imam Mahmoud Dicko noon siftinde on ko kanko jeeyano e yimɓe ɓe ganduɗa seppunoɓe ha jandini laamu kanko biyeteɗo Ibrahima Boubacar Keita ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko imam Dicko kadi o yaltinomo haala o wi wonde ko ene wayno ko famani hoore makko holko laamu Mali ngu holko yiiɗi oɗo saha joni e kadi holko jaagol makko toon to Algérie holko bonnantaɓe par ce que kanko nde yeehi Algérie nde ko o nooti ko invitation gardiɗo leydi Algérie ene wayno ko ala fof ko nawdi jaagol makko toon e probléme uji Mali hakkude Malinaɓe e Touareg en ɗum noon ko gueɗe ko ɗum woni tension ngaji gon toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko imam Dicko e kamɓe kadi hohoɓe diine ene wayno oɗo saha joni ɓuurɓe ne heewi hakkude mabɓe kono noon tumnade e islamologue goto biyeteɗo Alhassane Ba o wi wonde ɗum ɗo fof addi ɗum ko sababude caɗele réseaux sociaux ji kutorteɗi ɗi e kadi haalluji kalteɗi ɗi henna hawnaki no waɗirte réseaux sociaux ene yaltide réseaux sociaux ji ɗum fof ko hunde ɓeydo kadi ñaññere o wi donc ene wayno ko
yimɓe ɓe ngannduɗaa henna kañumen ngarti leydi ndi oɗo geɗe ɗe ngannduɗaa kamɓe ardiiɓe diine kamɓe hohoɓe diiniyankoɓe e kadi taw wona no ɓe kutorto kaldigal ngal jooni ni ɗum ɗo fof ne wawi ko hunde wawde wallude kadi ardiɓe kadi no foti ƴeftude peeje mawɗe pour wawde hen sécurité internet ɗum noon ene wayni ko ɗum woni haalluji ma ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo saaha joni hono kanko imam Dicko wona cellude taw kono ene wayno haali haalluji kewɗo haalti hen kadi wi wonde ko hay jagol makko toon to Algérie hay kadi pottital gouvernement Algérie kamɓe Touareg en ene wayno gouvernement Mali koko inviteno toon kono noon caggal nde nani suwa kanko mon toon ene wayno ko kañum hoorum saɗi neldude délégation en mum toon kono o haali o wi wonde ko ala fof ko nawdi jagol makko toon to Algérie e probléme uji Mali jogui oɗo saaha joni hakkude mumen Touareg en cakkiterɗen habaruji men international ko toon to Sénégal e tugnade kadi e habaruji bindiraɗe toon to Sénéweb ene wayno ko hanki wonde koɓe waɗi woni dernier délai pour yimɓe ɓe ganduɗa déposoɓe ko fate candidature mumen pour ɗaɓɓude ardade leydi Sénégal toon ɗum koye woteji garoji e hitande ujunnaji 2024 e tugnade kadi e article waali wi wonde koye nder 266 candidat ji ɗi capanɗe jeeɗiɗi cuɓanoma hen ko adi hanki caggal muɗum en dossier ji 23 ngari ko adi heure nde délai uddete kono en woni caggal mum ɗiɗon dossier ji 23 jante capanɗe jeeɗiɗi dossier ji woni capanɗe jeenayyi e tati oɗo saaha joni ɗum woni candidat ji walla hawnaki dossier ji bawɗi jaɓede pour wonde est ce que jomum ene timmini ɗum wonde candidat o ɗaminno noon en wayno ko hawnaki maɓe jooɗa hanki pour ɓe ƴeewa suɓade hol bawɗo won holmo timminɗo hen candidature mum walla holmo timmani hen kono ene wayno ko ɓe reporti ɗum janggo subaka à 10 heures ardiɓe ko fate en suɓade hol bawɗo wonde candidat walla ko ɗum ɗon wadde ɗum ko wiyete tirage janggo jogori wonde aljuma janggo à 10 heures ɓe jogori rendude ɓe mbawa yaltinde hankkadi définitivement hol gonɗo candidat e holmo wona candidat ɗum noon ko tugnade hande e habaruji gomiri toon to Sénéweb bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Joural ko ɗi habaruji min jogonno on hannde e ɗemgol Pulaar siftinde on tan hannde ko alhamis 27 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama.